Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Musidɓe tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, fullaaɓe barke, mi salmini moni kala e mon to salminta weltoɗo. Mi salmini ɗum ɗon, mi juuri ɗum, mi yetti ɗum kadi, mi mani ɗum. Eyi, kadi en garti e mon, mi arti e mon wadde ko ngonomi wadde ko e daari men, Ndikkiri Joom Moolo mo kese mum kadi kiiɗɗe mum haaleede. Ɗum noon ngaren, ƴeewen kadi holko Hammadi kadi watti wadde kadi, holko Hammadi waɗi kadi e kese mum kadi hannde ɗe. Ɗum noon, winndannde men sakkitiinde en kaalino heen kaaw mum Hammadi, o ari o waaji Hammadi, o waaji ɗum haw tampi, kono ndekete Hammadi noon ko jooliiɗo tan haa gasi. Kala ko kaaw makko haalani mo, o nanata, ko fasira makko haalani fof, o nanata. Hankadi bammakko maayi, bammakko sankiima, hankadi kanko kam o burjitiima, o boni. Jooni kam alaa ko yiyata so wonaa naalankaagal. Ɗum noon jokken. Bisimilla. O haali haa o tampi, kono tawi Hammadi ko jooliiɗo haa gasi. Ko waggini ɗum ko fof, ko dow rewi ɗum. Nofuru ndu nanataa so wonaa jimol, ɓernde nde yiyataa so wonaa ko faati e naalankaagu tan. Hammadi welni wuro tan haa wayi no njuumri. Jamma fof ko hiirde hesere e jimol kesol. Gila ɗo sehilaaɓe e banndiraaɓe pelatnoo mo, ina mbaajoo mo haa tampi, ngoppi, ɓe nanngiri mo ko neɗɗo baasaaɗo. Hankadi ko maa Joomiraaɗo yoolta mo tan, kono o, ko jooliiɗo, sabu needi bewre o nehaa ndi bonni mo haa o anndaa ko nafata mo. Saka o miijo darnude galle baaba makko, o diwna miñiraaɓe makko ɓe. Kadi banndiraaɓe makko ɓe njiɗaa ko yimata ko, alaa ko haali ko amata e galleeji fasɓe makko ko. Kono ko ɓe ngoyanta Hammadi ko, ko ɗum o ñaaƴirta. Ɗo njiiɗaa Hammadi fof ina lommbii e nder coolooji, ina lommbii e nder coolooji, ina welna ñalɗi mumen. O natti hay artude e nder galle mumen, ɗo o nani yannge ina waɗa e gure ɓadiiɗe ɗe fof, o wakkoto hoddu makko, o yaha nootitoyaade, emo hoɗana mawɓe, o yima, o amna rewɓe e sukaaɓe. Gila ɗo yimɓe nganndaano mo, haa ɓe nganndi mo, o waawi hoddu e ñaañooru, hay yimɓe mbatti wiyde ko jinne jannginat mo. Gila ɗoon, hoodere makko fuɗɗii ŋabbude e hakkunde koode naalankooɓe lolluɓe. Gila emo famɗi, ñalɗi ina njiiloo, innde makko ina ɓeydoo toowde haa nde jokkondiri e naalankaagu, o lolliri Ndikkiri Joom Moolo. O hoomtori naalankaagu makko haa o watti wiyeede ko kanko woni Sirif naalankooɓe. Kala naalanke garɗo e sahetaake ina yiɗi waɗde hiirde, alaa e sago faamondira e makko, hokka mo ko soodi simme. Wonti kala naalanke garɗo ɗoon e wuro hee, o nelat e mum coolooji makko yo nanngoy ɗum hadaaya. So hokkaani ɓe, so waɗii hiirde tan, kamɓe ne ɓe mbaɗat hiirde e sara mum, ɓe mbonna ko yimatnoo. So hokkii ɓe, ɓe njaha, ɓe cooda heen simme e suukara, ɓe mballa ɗum haa hiirde mum wela. Ndeen ɓooyii, naalankooɓe ɓe fof nganndii fiyaaku Hammadi e coolooji mum. Waɗii sahaa, naalanke gooto ina wiyee Juulde lollirɗo Juulde wela jibinde, wela miññude. E oon sahaa, Aha. Eyi, ma jafɗon de, musidɓe tedduɓe, ɗum noon jokki golle. E oon sahaa, Juulde ina darii e hakkunde cagataagal mum, ina joli ina nawdi ŋari e ƴiiƴam mbaadi e yonteede timmunde e tagaade, e tagaade silaade e laysilaade, e tagaade silaade e laysilaade. Waawde yimdemaade, waawde yimde e amde, welde daande e maandaade lolluɗo e waawde lollinde so manoore so yannoore. Ndaarande makko tan ina fooɗana mo yiɗɓe, alaa ko haali nde o yimi walla o ami. Ndeen o nanii Hammadi hattii naalankooɓe ɓe fof yimde ɗoon e wuro hee, o ummii gure goɗɗuɗe, o ari ngam ittude koomte Hammadi ɗee. O holla ɗum alaa ko waawi e naalankaagu ngu, e naalankaagu ngu noddittoo ngu. O jippii gorko ina wiyee Dulo, ko galo tedduɗo. Ndeka coolooji Hammadi tinii garal juulde, ɓe njehi nanngoyde mbo hadaaya. Juulde salii hokkude ɓe, wii ɓe njehee, mbiyee siriif mon, ko mi koɗo mum, yo o ar, o salmina mi, o addonora mi hadaaya am. Ɓe kooti, ɓe kaalani Hammadi, ndeen hiiri ndikkiri ñaanti tekke mum, haɓɓi lefol boɗewol e tiinde, ɗisi heen sige ndaw, ŋati jardugal mum, soomi e coolooji, soomi e coolooji, ñaañooji ina cawndii ɗum, ina nanngoya hadaaya mum to juulde. Siriif ina yaɓɓa, ina daɗɗita, ina ñaaƴa haa ɓe njotti. Haa ɓe njotti, juulde ummii, darii, totti Hammadi junngo. Eɓe calmondira, ñaañooɓe ina ndaasa juuɗe e tufnde ɓurnde welde. Ndeen juulde yii o siriif e rewooɓe mum, o tawi kamɓe fof alaa heen jottiiɗo duuɓi 20. Kono ñaañooji maɓɓe ɗi ina ɓenndi, eɗi mbeli haa ɓurti. Kono hankadi o haali ko addi mo, yimɓe fof nani, o waawaa ruttaade e konngol makko. O dooni e jalkitde ɓe, o ronki nanngude hoore makko e jaleeɗe e ñaantungal Hammadi ngal. Kono emo anndi ko nguu ɗoo, ko nguu ɗoo cuus ngaccaagu naalanke jogorɗo wonde o ummotto nde lolla. O wii, "Ko aan woni siriif o?" Hammadi wii, "Ko miin woni Ndekkiri Jom Moolo, siriif wuro ngoo. Ngarmi ko salminde ma e ɗaɓɓude hadaaya am." Juulde jali wii, "Miin noon, ko nanngude ma hadaaya itti mi gila gure amen." Ndikkiri ina haala, ina amna koyngal, yeccitii e yimɓe ɓe, ina lemoo, ina moosa. O wii, "Ndeka wuro ngoo ina jogori welde jamma hannde, belgol ngol yejjittaake e aduna." Juulde wii, "Mbiɗa sikki ɗum." Dulo deeyi koɗo mum, wii, "Faamondir e maɓɓe tan, ndokkaa ɓe ko ɓe coodi goro, ɓe njaha." Juulde salii haa woni. Ɓe mbii, "Tawde o jogii ko ñaañoowo gooto, enen mbaɗen ñaañooji tati. Cuɓoɗen Bacca Aali e Galo Mboondi e Geelel Guuroowo ɓuri waawde ñaañde." Ɓe peewni ñaañooji maɓɓe, ɓe padi haa juulde doori hiirde mum. Gure ɓadiiɗe ɗe fof ngari nootitaade hiirde juulde nde. Rewɓe keñii ndefti kiraaɗe mumen law, Nden yehi haa yimɓe kiirti juulde doori hiirde mum, ina yima, ina ama. Hammadi en ngacci haa hiirde juulde nde fuɗɗi welde, ɓe ngari haa e sara juulde en, ɓe peŋi ɗoon hiirde maɓɓe. Bacca e Galo e Geelel nguurondiri koye, ɓe tuggi e tufnde wootere, ɓe ndaasi juuɗe, ñuuñaango majji seeki weeyo. Ndikkiri joom moolo eeri toon daande mum, nde hono mum e belgol alaa e oon yonta. Embo yima wuro ngoo, hono hojom tawi daande makko nde fooɗi noppi yimɓe juulde. Ɓe mbatti yeeƴaade e heɗaade daande yimoore nde. Kelle rewɓe poɓɓatnooɗe mbatti luurde, sabu ɓe mbatti heɗaade daande Hammadi nde. Ɓe ndonkiti heɗaade daande yimoore nde. Kelle rewɓe foɓɓatnooɓe mbatti luurde, sabu ɓe mbatti heɗaade daande Hammadi nde. Ɓe ndonkiti foɓɓude ko yuɓɓi. Fulɓe ina mbiya, so naalanke gamoowo gooli wuro, ko foɓɓooɓe njaɓi. Fulɓe ina mbiya, so naalanke gamoowo gooli wuro, ko foɓɓooɓe njaɓi. Ɗoon e ɗoon cukalon wuro ndogi paati to Hammadi. Juulde etii fooɗtude ɓerɗe yeeɓooɓe mum ronki haa woni. Heddii yimɓe ɓe ina ngummoroo gooto gooto ina paati to Hammadi haa ɓe ngasi. Heddii juulde e ñaañoowo mum e yimɓe galle tan ina njooɗii. Juulde dartii e ngamri, o fusi hiirde makko, o jooɗii emo heɗoo daande Hammadi nde ina seeka deeƴre jammaagu e belgol ɓurtungol. Ina jennga tan daande nde ina ɓeydoo toowde e welde. Ɓe pooli juulde poolgu mbonngu. Nde wendoginata tawi o dogi, o ɓenni gure goɗɗe, ɓe cikke ma juulde yennu wuro ngo. Hammadi wi, so o yennii ngo, mami yennu mo jennol, o wonta jar huunde e aduna. Alaa ko haali naalankaagu ngu o noddittoo ngu. Nguu ɗoo poolgu nana e leydi he fof wonde Hammadi fooli juulde. Ko ɗo ñeeñɓe e naalankooɓe fof kulti Hammadi. O tabitini hoore makko e nder ñeeñɓe e naalankooɓe. Garɗo e diiwaan he fof ma faamotira e makko, wonti jombaajo fof mbo Hammadi arani e dewgal mum, waɗa ɗum kono waɗanaaka yannge ni. Hawri e ɗiin duuɓi, nguura ina heewi e leydi he, etee ina weeɓi. Pittaali ina mbelti, ɓerɗe ina pooɗani weltaare, leydi fof ko surooji e duusooji, yimɓe fof ko sukaaɓe, gooto fof ina welna aduna mum. Ɗo wuuree ina woodi, kono ɗo maayee alaa, sabu diine ina lohi e nokku he haa ɓurti, yimɓe fof ko bewɓe. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, kaaɗen ɗo hannde ɗesi juutde seeɗa. Eeyi, ɗum noon kadi oɗon njaafo, kadi on njaafo no feewi, oɗon njallo, on njaafo. Kadi keɗoɗon ɗum ɗo no feewi, ƴeewon kadi faamde heen ko heewi, ina waɗi ko neɗɗo waawi faamde heen ko heewi, ko heewi, ko heewi. Ɗum noon, mi salminii mon.